Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aray landal no ari ɗo fii hoorugol jeego juldaandu ndun. Wonande ñawliɗo suumayee, o wi'i haray yoɓugol suumayee on haa gayna, non si watta ɗon jeego juldaandu ndun, ɗun ɗon tampinay mo. Jooni non, jeego juldaandu ko laawotoo ɗun, ɗun ko e nder juldaandu tun. Si feƴƴii juldaandu, haray on tigi heɓaali sittu Shawwal on. Kono yoɓugol ngol no waawi yoɓeede ɗon haa sabordu suumayee ka lannoyta ɗon. Ko honno o watta? Sabu ko haani kon, الذي ينبغي هو أن يقضي الأيام التي أفطرها من شهر رمضان، ثم يتبع ذلك ثم يتبع ذلك ستا من شوال، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر. Ko haani kon, ko yo on tigi yoɓu taho suumayee on ko o ñawlii kon. Wonande ñawliiɓe ɓen, imma ñawlorɓe sabu nawnaare, maa ñawlorɓe sabu voyagugol, maa ñawlorɓe sabu sonna ɓen yiigol ƴiiƴan, ko ɓuri haanude kon tawa ko yo on tigi yoɓu haa o gayna. Non si o fuɗɗo hoorugol jeego juldaandu ndun. Fii honɗun? Nelaaɗo maaki mo hoorii suumayee, o jokkintinnii suumayee on balɗe jeego hooraaɗe e nder juldaandu, haray no wa'i wa si o hoorii ngurndan makko ɗan fow, aduna makko on fow. Ko feeñi kon, si o hoorii suumayee, wonde o timminii suumayee on. Ko ɗun ɗoo ɓuri feeñude e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si tawii non woni aroyi ɓiƴondiroygol, tawi o waawataa yoɓugol ko o ñawlii kon fow, ko o ñawlii kon masala no ɗuuɗi, so o wi'i o yoɓay ɗun ɗon fow, o waawataa hooreede jeego juldaandu ndun. Si aroyi ɗun ɗon, haray mo waawi hoorugol jeego juldaandu ndun, on tumaati o yoɓoya suumayee on beru e lebbi arayɗi ɗin. Kono ko ɓuri handude kon, ko yo on tigi yoɓu tawa o timmina suumayee on few, ada'an wa qada'an, ka tottugol ko o hoorunoo kon fewndo balɗe suumayee ɗen, e ko o ñawlinoo kon o yoɓatno haa o gayna, on tuma tan o jokkintina jeego juldaandu. Sabu jeego juldaandu on, ko Nelaaɗo maaki on tigi jokkintina jeego e nder juldaandu. La yalzam wonde haray ko on tigi jokkindiri, yani an yasuma sitta ayyamin mutataliyat. Naa ɓe hara no jokkondiri. So on tigi waɗi hoora hannde, taƴa janngo, hoora faɗɗi janngo, taƴa faɗɗiti janngo, haray on kadi wiyetee o hoori jeego juldaandu. So tawii ɗe o hoori ɗen timmii balɗe jeego e nder juldaandu ndun. Hay si ko tenen e alkamisa on tigi suɓi o hoori, no waawi yonude. Kono non ko ɓuri moƴƴude ko jokkindirgol ngol. Ko mubaadara kala dewal. Jokkindirgol ngal waɗa law. Ɓay on tigi anndaa ko arata yeeso, kono non ɓuri moƴƴude. Kono non ɗun ɗaa hino yona. Allah hawrida en e sawaaba. Sonnaajo mo ƴiiƴan fayda jokkondiri e muuɗun, tawi non o anndaa aada makko on, ko woowi kon. Imma ko e fuɗɗaade yiide ƴiiƴan o woni, maa hari mo joginoo aada kono jillondiri no jooni o yejjitii ko balɗe jelu. Jooni non ɗan jokkondiri. Ko honno o haani waɗde? Si tawii hiɗan, couleur majjan on no sertude, goɗɗan no arde no nanndi e sifa ƴiiƴan fiilayeeru, heewi kon ƴiiƴan fiilayeeru, ko ƴiiƴan ɓalejan, tekkuɗan, luuɓuɗan. Ɓalejan, tekkuɗan, luuɓuɗan. Ɗiɗon jeyaa e sifaaji ƴiiƴan fiilayeeru. Si tawii goɗɗan arii no jogii ɗii sifaaji, Goɗɗan aroyin wojjuɗan coy selbuɗan. Yo waɗu jogiiɗan sifaaji ƴiiƴan fiilayeeru ɗan, ɗan ɗon woni fiilayeeru. Ka ɗan ɗon lanni wo, o looto, o fuɗɗo juulugol, si ko fewndo korka o hoora. Haa tuma ɗan ɗon kadi artoy wo. Si tawi non woni ɗan serta, couleur on ko gooto. Sonnaajo ko heɓuno ɗum fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗan jokkondirtu lebbi. O ari kan Nelaaɗo, o maaki, "Nelaaɗo, min mi fiiloto, mi alaa e ƴiiƴan alaa taƴude am fes, yo mi terto juulugol." Nelaaɗo maaki, o woye. O ɗo tawi himo annduno aada makko on, Nelaaɗo maaki, "Da'i salata ayyama aqra'iki." Nelaaɗo maaki, "Accu juulugol balɗe ka wowɗa fiilaade ɗon. Si ɗon hewti, accu ɗon juulugol. Si ɗen non feƴƴi, looto juula." Goɗɗo go aroy mo tawata an senndinira few. Nelaaɗo maaki, "Tahayyadi fi ilmi llahi sittan aw sab'an kama tahidu nisa'u." Sonnaajo go ari, ƴiiƴan ɗan fof ko couleur gooto, o annda aada makko, fof jillondiri. Hiɗan jokkondiri non, lewru ndun fof haray imo wondi e mum, bal ɓuray. Nelaaɗo maaki, lewru bee lewru, jooɗo balɗe jeego, waɗa ko ɗum ɗon woni fiilayru maaɗa. Maa ɗum balɗe jeɗɗi, wano sonnaaɓe ɓen fof fiilorta non. Ɗo o wi balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi. Maana lewru bee lewru, yo ƴettu balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi. Yo waawi, masalan, o ƴetta ka fuɗɗoode, ñande 1 lewru ndun haa 6. Ɗum ɗon o konta ko o fiiliiɗo. Ɗo o juulata, o hoorata, o yirta e moodi makko. Si balɗe jeego ɗen timmi, o looto, o kontina juulugol hoora, kadi haa ndun ɗon maaya. Go'o nduya, o konta wonde jooni ko wonɗo e fiilayeeru. Ɗum ɗo ko ƴiiƴan hano jokkondiri tun, ko alaa taƴondirde. Jooni non ko balɗe jeego ƴetta ka, ko balɗe jeɗɗi. Ko honno soworta hakkunde balɗe jeego e balɗe jeɗɗi? Karamokooɓe goo inni ko yo ndaaru siɓɓe makko ɓen, wano banndiraaɓe makko ɓen, e neen yum makko to sooko, yum makko, neen makko mawɗo, ɓen non fof ko kamɓe on, si tawi ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko balɗe jeego yiyata fiilayeeru, yo ƴettu ɗon, kanko o cippin ɗon barke. Si ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko balɗe jeɗɗi, yo ƴettu kanko kadi balɗe jeɗɗi. Ko ni oɗo haani fiilorde, maana kontude fiileede. Oɗo ko mo ƴiiƴan jokkondiri e mum tun. Ene woodi woɓɓe lebbi tati fop hara ƴiiƴan no jokki e maɓɓe. Bal lebbi nayi. Woodi sonnaajo goo noddu lan lebbi nayi ƴiiƴan taƴaali e makko. Sifa ɓeeɗo ko ni haray ɓe haani e kontirde. Amma si tawi ɗan aray wonde ɗan kontina jooni balɗe 10, balɗe 15, ɗan acca. Ko wi'irɗen non, si tawi woni couleur on serti, jogiiɗan mbaadi fiilayeeru ɗan, ɗan ɗon yo konte ko fiilayeeru. Si ɗan ɗon gasi, o looto, o konte ko laaɓuɗo. Wa billahi tawfiq. Goɗɗo inni wo ka hoɗo maɓɓe, hiɓe ƴetti aada, kamɓe jogiiɓe moyen ɓen, wano ka suumayee ɗo ñande 27 suumayee ɗo, ɓe hirsi, ɓe heɓi nagge maa kolce ɗiɗi, ɓe hirsa, ɓe sendana teewu on jama on. Maanaa faandaare, ɓe heɓa teewu, ɓe defa ka juldeere. Si tawi ko julde donkin, ñande Arafa, ɗum ko ñande 9, donkin, ɗon kadi ɓe hirsa. Ɓe sendana yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen heɓu teewu ka juldeere. Kadi si ɗum ɗon kontini, ɓiɓɓe ɓen fini, tawi mawɓe ɓen no waɗa ɗum. Taw si kamɓe kadi ɓe ƴettata tun wonde hara ɗum ɗon ko diina non. Ko bee si hewti ñande 27 suumayee, ko bee nagge hirsee. Mawɓe amen ko ɗum ɓe waɗayno. Si woni ñande 9 donkin, ko bee hirsee. Menen ko ɗum men tawi mawɓe ɓen no waɗa ɗo. Taw si hara hulɓinaaki ta ɗum waɗu. Kamɓe on ɗo hiɓe anndi ko ɓe faandi naawigol ko bee ko ɓay ko ñande 27. Maa ɓay ko ñande 9. Kamɓe ɓe anndi ɗum ko accugol distance hakkunde hirsugol ngol e ñande juldeere nden, haran juldeere nden ta arju haa yimɓe tawa teewu alaa. Ɗum no anndaa si tawi wona ka frigidaire ji woodi, Si tawi naggen hirsama ñande 27, tawi suumaye waɗoyi balɗe 30, woni balɗe tati ma nayi, tew on, si na hara heɓu kamaro, hara tew on boni. Kadi, ka donkin, ko ɓuri moƴƴude yo ɓe hirsu ñande juldere nden. Ɓaawo juulegol iidi, ɓe anndi on non ko layya. Ɓayno sella kafugol nagge, njeɗɗo no waawi kafugol nagge, ɓe anndi ko layya maɓɓe. Hirsoygol annuye layya no ɓuri hirsugol ga anniyagol tun ko teewu sadaka. Haray ka ɓuri raɓɓude ɗon, wota ɓe waɗu ñalaande wootere tun. To ɓe jooni ko ñande 27 suumaye, kala ka 27 suumaye hewti ɓe hirsay. Bidi'aaji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, ɗi finɗen tawɗen, ko ni ɗi fuɗɗori. Ko ɓeyna tun ma ɗum ɗo ella ala, ɓe waɗira tun, tawa kamɓe jogii faandaare goo, yimɓe ɓen finoya tawoya ɗum ɗon, kamɓe ɓe ƴettira ɗum ɗon goɗɗum goo. Shirkuji ɗin, se ndaari wano ko Alqur'aana sifani en kon, e shirku ko annabi Nuh tawtuno yimɓe mum ɓen e muɗum ka shirkuji, e Laata e Uzza, ko yimɓe moƴƴuɓe waɗan wonno rewaynooɓe Allah. Ɓaawo ɓen ɓe faatike, Seytan ari wi yimɓe, "He, ɓe son acci on waɗaali maande maɓɓe, yimɓe ɓe yeggitay ɓe." Ko watton, ndaare labbeeɓe wawɓe lesude, ɓe lesa sifa fotoji maɓɓe ɗin. Waɗe ɗo ko ɓe anndite, ko waɗe kaburuji maɓɓe ɗo, arɗo ina, "Way ko kaari ni, ndaw ko rewayno Allah, ndaw ko moƴƴuno, ha, Allahu akbar." Ko ɓeru tun ko anndite, sina no ɓe yeggitete. Ɓen ɗon ɓe lesi, ɓe waɗi ɗum, ɓe aray tun ko ɓe ndaaray ɓe tun nden ñande hara liman on meminike. Ɓe anndita wakkilaare ɓe anden on tigi non wakkilo. Kono ɓay ɓiɓɓe ɓen aroy tawi no are ndaare ɗon. Kamɓe ɓe anndaa ko wona e ndaaraneede ko fii honɗum. Ɓe waɗi, wonti dewal hannde kadi. Haray waɗugol ñalaande nden tun fiksa wonde ko nden ɗon ka hewti yo ko e hirse. Ɗum haray moƴƴa addoya e shirku yeeso. Yo ɓe waɗu wonde, ɓe acca wonde. Ma accugol hara weetay ko julde, wano ka suumaye, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Edi accugol hara balɗe ɗiɗi, balɗe tati no lutti. Ma ñande julde tigi, hirsa nden ñande ɗon haray, fayra ko annda kon, ko hirsa ñande julde kon, ko fii teewu julde. Ani si woni subaka on juulaama tun, on tigi hirsi. Ɗon yo iidi, yo yahe artoye haray, inchallah heɓi ko ñaame. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, sikka donkin, yo on tigi hirso e annuye layya on, o heɓa baraaji layya ɗin. Baraaji layya on, pellet, no ɓuri baraaji sadaka ɗin ala ni tun. Torki Allah hawriden e sawaaba. Woɓɓe lanndi ɗo, wo ka ɓe watta qiyamul layli ɗon kamɓe, almaami julnoowo ɓe on, so o nangi ruku, o waɗi ruku on, wona subhana rabbiyal azim o wi'ata. Ko honno o wi'ata ɗon kanko? "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, aw fa'fu anna." Ɓaawo ɓen kadi jokka. "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." O wowla ɗum, kanko almaami on, o wowla ɓe jokka. So o sujjoyi kadi, ko ɗum o watta. Ka sujudu o wi'ata subhana rabbiyal a'la, bal ko o wi'ata, "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." Luttuɓen ɓaawo ɓen jokkita. Honno woni ñaawore ɗum ɗo? Ko bid'a ni, ya akhi. Ko ɗum ɗo woni bid'a, ko ɗum woni wowlde ɗum. Hey, si tawino ko ɗum ɓurno moƴƴude, Nelaaɗo na ɗum waɗayno? Wallahi, Nelaaɗo waɗaali ɗum. Nelaaɗo ka ruku makko, wona ɗum o wino. Ka sujudu, si on tigi wi, "Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la," ella ala yo du'o. O sowndito, taban almaami ko feere wowlta, ɓaawo ɓaaɓe ko feere wowlta. Mo waawi ɗon, "Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." O waɗa du'aaji goɗɗi go, ɗum ella ala e muɗum. Kono yo wowlu ɓe ɓaawo ɓaaɓe jokkita, ɗum ɗo ko bid'a de, ɗo ko sinca. Ko anndi ton ko bid'a? Ani ko tawata ko sunna kon. Sa ari ɗo a taway no waɗe, sa yahi ɗa a taway no waɗe, a yahi Sénégal no waɗe, a yahi Amérique no waɗe, a yahi Australie taway no waɗe, a yahi Europe tawa no waɗe. C'est ko anniversaire ko fof. Kono bid'a, ko sinca kon a taway no waɗe ɗo, kono sa yahi nokku a yiyata. Ko honto a yahay e nokku go e leyɗe julɓe tawa goɗɗo no waɗa sifa ɗum ɗon? Holi ɗum ɗo ko bid'a? Ko wiyetee bid'a ko waɗ sincugol goɗɗum, anniyo ɗum ɗo ko rewir ɗum Allah, nandintinna e ko no Allah rewirte non, kono tawa Nelaaɗo waɗaano. Ɗum ɗo ko biɗa rewi yimɓe rento ɗum ɗo. Ko Nelaaɗo wanno kon yoni. Wallahi. Ko Nelaaɗo wanno kon yoni. Ko ɗum si Abdullah ibn Mas'ud o innayno. "Alaykum bil atiqi faqad kufitum." O inna ƴette diina hiɗɗuka kan. On yonanooma. Ani ko Nelaaɗo wanno kon, ɗum yoni, gayni, taw nangu sincugol goɗɗum. Are tawi goudron no waali. Goudron, no goudron na a saaki, no ɓowri yor. Akkita ɗon inna jooni an a sincano e ga hoore maaɗa bombewal. A tampini hoore maaɗa. A rewi ka goudron feƴƴa. Torki Allah yo Allah tabintinno e hoore sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Landal ngal wonɗen e sakkitorde ka tolande men ɗo. Ɓe wi ko honɗum wasiiɗen yimɓe ɓe tawata no fiɓi kañum ko hannde tun o jemma ɗo woni Laylatul Qadri. Ko wasiiɗen ɓe, ko yo ɓe firtu nden finde ɗon. Ko goonga, Ubayy ibnu Ka'abin radiyallahu anhu, gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo, kanko ko ɗum o woondayno, o inna ko o jemma ɗon, jemma Laylatul Qadri. Kono kanko gooto, o falju kadi, sahaabaajo, o falju. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "Mi hollaama jemma on, kono mi yejjitii mo." Nelaaɗo wi yejjiti, an wi'a ko oo ɗoo jemma tun. An e Nelaaɗo kon ɓuri anndude. Nelaaɗo maaki, "Iltamisuha fil ashril awakhir." Wa fi riwaya, "Iltamisuha fi awtariha." O maaki, "Ɗaɓɓitee jemma Laylatul Qadri ka 10 sakkitoro." O maaki, "Ɗaɓɓitee mo ka witiriije, ka fuujaaje 10 sakkitoro." Hay nokku on yi'ataa hadiis hay gooto wi'uɗo wonde Nelaaɗo maaki juste ko o jemma ɗo fakat woni Laylatul Qadri. Alaa. Jooni noon enen, en anndi ɓuri Nelaaɗo. Oye. Jooni mo huulani oo ɗo tun, no anndaa noon ko, no, oo ɗo no jeyaa e ko ɓuraa jorteede kon. Ka ɓuraa jorteede Laylatul Qadri ara e mum. Kono so a huulani oo ɗo jemma tun, ko ɓuri sellude kon jemma on o eggay. No gasa ka o arnoo ɗon rowani, naa e nden on jemma ɗon o arata kadi hikka. No gasa ka o ari hikka ɗon, naa ɗon o arata ko arata. O eggay e nder 10 sakkitoro on, wonde ka fuujaaje, ko ɗon o ɓurta ɗuuɗude arde, wonde hay naa ka fuujaaje. An non a huulani nokku ngootu, o aroyi non, o ari ñande 25, an ñande 25 a feƴƴi waaliɗaa ni. O ariino, o feƴƴa non, immoɗaa 27, ngaɓɓindoɗaa. Laawinoke. Kono kam pellet, o jemma, wallahi, ko e nder suumaye o woni. Ɗum kan ko pellet. Konnguɗi wowluɗi woni na e nder suumaye ɗin non ƴettataake few. Ɓay no woodi kadi wiiɓe ɗum. Ko pellet ko e nder suumaye. Si a wakkilike jemmaaji suumaye ɗin fow, a wurnitii ɗi, a hawri e makko. Ko ɓura jorteede kon ka 10 sakkitoro. Kono wonde mo ara ñande 17 goy. No ari wonde mo ara ñande 17. Kono ko ɓuri heewde kon arde ko ka 10 sakkitoro. Wonde ka 21, wonde ka 23, wonde ka 25, wonde ka 27, wonde ka 29, wonde ka 24, wonde ka 26, wonde ka 28. Kono si a wakkilike a wurniti o jemmaaji 10 sakkitoro on fow, on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗirayno non. Nelaaɗo si tawii no 10 sakkitoro on naati, o haɓɓitoto haa satta ken, o findina ɓeynguure makko nden, o wurnita jemma on. Jemma on fof mo rewde Allah. In Nelaaɗo si tawii no hara ko ɗum ɗo nun, woni ko ñande 27 tun, o jemma 27 tun, o accana nde ñande o immo hara ko nde ñande tun, o findini ɓeynguure makko nden, o waali rewde Allah. Kono so o waɗi kanko 10 sakkitoro on fof himo wakkili mo rewde Allah e on jemma, mo ɗaɓɓude on jemma e nder 10 sakkitoro on. An a wii a huulanay 26 no wetde jeɗɗi tun. Ha, so a fiɗaali ɗo haray, ko ɗum woni ko tanƴinaa ko. En torki Allah, Allah hawrinin en o jemma. Yo Allah hawrinin en o jemma. Allah waɗa en wakkiliiɓe, waɗa en rewooɓe, waɗa en jaɓanaaɓe, waɗa en malaaɓe. Wa jazakumullahu khairan. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.